ma ligi no ma hanke ko samedi ne def maro ma vendredi sa defi maro ma hakimi wadi frigo o sa wadi e frigo kono ma daano anena daano da parce ko cellal ma yowiti kono ala il faut ko nyaama marke ko de yaha daano yo an je hangona e defti ada foti bamtude a ligi samedi o ligoda dimanche ligoda lundi ligoda mais donc waqtas e community on wadi tout temps et attention on vraiment il y a un gros problème caɗele mawde mawde ni gordon ha tenté non bangé rewbe be qu'est-ce qui t'a rewbe be parce que on wittu goto mon jami sédé mi jaaka hen ni yidi ma hen sédé rewbe be malheureusement no be tafiri gurdam mabbe be cikkata ko aada taw non be ko sahaji ko bere ko be nangi ci ko berem le fidi be acci dadi ni woni no be rythme mabbe de vie et no be ligorto et no be defirte et no be geriste dum woni la def de par exemple 3 plats wala 4 plats mbada e congélateur bulkina wala holdu mais no be mbayiste ni no be geriste ni la plupart du temps so jomu hebi hedde 55 ans 60 ans dubi chapale djegum ko gede didi jogoto problème uji didi soit o wima chadele kech wala o wima chadele koyngal holko sabi dum ala ko sabi dum so wona warde nangit wadde adaptation e nokku mo wuri o jomum ko ne ndoga san enen ndoga njiya neɗɗo ne liggoyo enen ndoga sahaji ko wartade de ene raɓɓiɗina balɗe moƴƴani il faut vraiment aada wawa aada arira aada addi ɗum ko safrude ñabbuli mawɓe men gaddirno hanki kala ko mbatta cikkuɗa ko aada sa ɓooyi hen ene addotma lor oppu andu wona aada ɗum ɗon immigré ji ɗi il faut que tafto ɓeto ɗum kakkinde ɗum par ce que ene addata caɗele kewɗe bangue waktu nane mo baba yaya wi o bangue aussi wiide kutkokut samediji ɗi hay goto fofto sa ko dimanche sa foftaki samedi kam fofto dimanche aɗa liggo lindi hoɓɓe so gari bisimilla hoɓɓe koye galle jeeya ɓe ɓayde ko ladde hoɓɓe ɓe kadi ma gowne sa ari a wawa arde galle tan aɗa forta koyɗe ma e canapé tan aɗa leli to ko ladde to ene ko ne waɗi rewɓe sappo a ari ñalawma premier jour deuxiéme jour troisiéme jour aɗa wawi foftade kono sowa ko lewru garɗa walla lebbi jeegom wattu so wattu naftismude e galle he seeɗa deuxiéme chose jafoɗon no fewi oɗon ɗacce haqqe no fewi ɗo henno joni taw ko franc haysino ka koɗo ba premier jour deuxiéme jour ari a foftima a wiya ko ya def mais aɗa wawi fittude seeɗa aɗa wawi ƴewde so taw yimɓeɓe foof ndewi jaaha lawƴa seeɗa walla holɗum ɗum ɗon ko réadaptation ji culturel yimɓeɓe mbawa tan wonde ene mbiya ɗum ko aada tan ene ko aada gorko defata gorko fittata ni mi yi galleji joni gorko fittata taw ko koɗo ene woni ɗon lebbi so debbo babiraɗo yummiraɗo ndawa sukaɓe jaaha école garta so garti tawti ɗon koɗo ɓayde ko gorko ehen ko aada men deysanam debbo yaaha gorko yaaha artiro e sukaɓe debbo ara defana koɗo ñaama ɓe pinna tan ɓe dukki duko ko ko addi ɗum probléme o wona duko garɗo ni tan de ala ko mofti o tan jibina ɗum ɗo il faut vraiment que yimɓeɓe janguiten enen foof min kalowo ko hen goni mami hetto émission o mi ƴeewa hen ko pooti ƴeftude hen mais vraiment ko réadaptation culturelle ma gurtinen ɗaɗi ɗi nanguituɗen hen ɗemɗe men diineji men ɗum nanguituɗen hen ha tiiɗi mais masnodirde de bangue rewɓe worɓe gorko defata walla holɗum nam ko gonga koto gorko def mais koɗo gorko so are galle a wawande lebbi jeegom aɗa ɗano mbiya fouta gorko defata gorko wuppata gorko pasata gorko lawƴata ew résultat de course c'est que 6 mois après so 6 mois ɓenni tan yimɓeɓe debbo walla gorko mbiya riwama taw wona riwede wona ɗum ɗo mais holno aadaji ɗi so mbaylaɓe tan addata ko caɗele e ɗum ɗon noon ma dutoɗen hen no fewi e donc bangue leƴƴi ɗi ko pare donc en mbaɗi va et vient permanent hakkude gila tan hakkude leƴƴi ɗi inter ethnicité mali mauritani sénégal ha ɗo en par ce ko gotu c'est à dire ko ne waɗi niveau toxique woni niveau gurdam men e neɗɗo aussi a wawa théorisde ko woɗɗi gurdam ma mais ko so taw tan pour conclure mbawata tan wiide ko ɗum ɗon c'est à dire interculturalité wona goɗɗum ko fawde ɓoyto tan
to powder horema goddo no bawmi futti fof so chinois so japonais so ko ay wonde fof il faut que mi fam ko pulaagu mo nangiti mi ha tidio kanko ne mo jogi adama ko mo nangiti ha ti mi fama ko so wayni holno walistani wiire joni hewbe ne njiedum ne njiedan neddo ne nayeejo joni hokko yeru nayeejo joni ene ƴefti rawandu mum ene ya ene taw ko tuba ene yaha ene promene chien mum so taw miijirtoɗa ko sa haaƴi tan e miijogol pullo mbiya hakko huyu kono ƴeftirt neɗɗo ƴeftirtan rawandu ene haɓɓa e daande tan ene promano ɗum ɗon alors que sa yejjiti seeɗa ka pullo a uddi ɗum sa wi na min adam ala ɗum ɗo no wiyete no adam joni ala nangude rawandu ne haɓɓa ene promene adam ala fleur mbeɗe yaha e nokku neɗɗo min nawana ɗum fleur et cetera kono mbeɗe wawi famde ko nder adama ko kanko goo so na hokkama fleur omo welto donc pourquoi pas min sahaji taw ko tubako mi sooda fleur mi nawana ɗum ene weltinamo mi yahata kam mbeɗe haɓɓa rawandu mbeɗe dognanamo ala mais donc fleur uji ɗi ɗon mi nangi ɗo wawi maslede ɗo rawandu ndu wawa probléme ɗum par ce que ko jiinam ɗum ɗon sahaji et puis toujours de se dire que oyto so waɗiri no mi famani ni ne wawi taw ko adama ko weeri noon par ce que sahaji joni won hen joni professionnel ji ɓe kaala ɗum ɓe mbiyani mi wawa famde holno neɗɗo wawi heddoro 300 € taw ko mi jogui ɓiɓɓe joyo hocco e nder 300 € wiya tan la boude neldo mbiya d' accord mbimi onon a wawa famde par ce que kaɗɗa tan koye miijo ma gonɗa koye ethnocentrisme française mbimi e pourtant hay sinno en jeehi bangue sens an hoorema sa wonino ɓen ɗon ma wattu nelduki mbimomi jooɗo famodiri mbimi jooɗi a jibinama e nokku mo ganduɗa ko yimɓe temedde nema ñamminma jarnuma mbimomi jaaha ƴefta won sa ɗannima woni hen mbimɓema a wawa taw nawde ɗumen a heɓani kayitaji goppa ɗumen caggal ñamde mumen yarde mumen e fof ko ɓen jogui mbimi caggal ɗum 10 ans après gadda ɓiɓɓe ma mbimi restons dans la keɓeɗen e logique française mbimi ɓen ɗon sa neldani ɗumen waɗat un trou budgétaire dans la famille ɓe mbiye ko gonga mbiyaɓe voilà en fait toujours e nder aada ko cikkata oyto no waɗiri ni aɗa jala ɗum ane hoorema sa ƴeewi sa yeehi nderder ma on mbawa famodirde ko addat caɗele ɗe tan ko yiide neɗɗo one nawa rawandu mum walla holɗum tan mbiya o huywi ɗon caɗele naati ko toujours de wiide no waɗirta ni ne wawi taw e nder aadaji mabɓe kanko ko nowe no wawi min de mi wawa waɗirde on par ce que min ko ɗon jibinani walla holɗum ko wawat tan addude caɗele woni no mbirumi nane ni taw ne waɗi probléme au niveau éthique c'est à dire bangue tout pas structure fof ne wawi jaɓede ha heddi gueɗe ɗiɗi bangue so taw ko universel hakkude tan taw bangue tan neɗɗagal memaka ɗum ɗon so memama ko caɗele walla bangue kadi taw ko neɗɗo kadi ne waɗi kadi taw ne waɗi tarɗiji an neɗɗo o taw e ƴen taw son gata waɗi nat ha winde mi yarata sangar ɗum yo leer par ce que fondamente foji ni afrique afrique jiggima hen waktuji ɗi nana goɗɗo mbi sikki ko tamo joguiɗen o natti hewde joni mi ruttino on micro o soɗon jogui namdaji mi eto wawde jabade on walla contribution ko jiɗɗon ɓeydude émission o bisimilla moon par ce que mbeɗa andi ko keddoroɗen e hojomaji heewa
ɗum noon banndiraaɓe hettotooɓe radio kokoriko international, gooto mon fof salminaamo jaarnaamo kadi juuraamo. Emin mbiya on kettiimo nde ɗo yeewtere wande fayida nde musidɗo men Aissata Alpha waɗi ɗo jooni. Banndiraaɓe fof kettiimo ɗum ɗon anndi noon ma doge seeɗa mbaɗa heen, gooto fof haala heen yiyannde mum. Ko adi noon hono musidɗo men ceerno Bachir Bara gonɗo gaane ɓoggol he, o wiyomo ñaagi konngol omo yiɗi wadde ko ɓeydi heen so Allah jaɓi. Ceerno Bachir Bara, saɗa hetti. Ceerno Bachir, min nanma ceerno Bachir. Eeyi, ko wiiten sohna Aissata, jaarama fewi e contribution o komo waddo ko gonga gonduden ha tengtide leñolɗen heɗen. Mi haalin ɗum ñamdone seeɗa ko fati intégration ni, min mbinoo ɗum intégration. Kono noon no haali ɗum ako ɓeynandi ni, min kam mbiyami ɗum so haali ko soit neɗɗo ne jogii common sense, ko américain mbiyata common sense ko tan, walla alaa common sense. Effectivement ne woodi eɗen jogii expression eɗen mbiya fina tawa min mi jaɓaani o. Personnellement jiyani ko yimɓe mo jaɓaani mi wiyata fina tawa. Fina tawa ko fina tawa moƴƴo jokor daɗoo e kalda harma time e space, daɗoo e zamane e réalité zamane. Tawa o bonnata diine ma, o bonnata gondigal ma e naɓi e yimɓe e yimɓe waɓɓe. Effectivement eɗen jogii aadaaji ɗin jaadaani hay aduna, jaadani diine, jaadani hay nokku. O résumi haala ka fof haa yooɗi, o résumi ɗum ko baŋnge keɗi. Min kam ko baŋnge lamti komi ko neɗɗo so ari e nokku, so rewaani, so jaɓaani naatde e nokku o, o wii ko métisage culturel, mais min kam wona métisage culturel biyetami ɗum. Kono noon so yaa so jaɓaani naatde e nokku o, jannga nokku o, o faama yimɓe ɓe, yimɓe ɓe faama mo, o jogori ko teelde kanko on o teelat. Ne kuɓnaaɗo rendir woppi ɗo haa yeru neɗɗo no aara mbiɗo leydi walla leyɗeele fa faaloo intégrude e baŋnge jannde, e baŋnge ƴanngal, e baŋnge gonndiiɓe no yimɓe ngurdire, e baŋnge e ngannda matére kewi. Hani hani haa jogori effet e ɓesngu mum, holno jogi to effet e ngannda hoore ma ɓesngu mum. Sukaaɓe njaha école, yimɓe administration donc faa hondirde e sukaaɓe ɓee. Hacci kama hon africain to on mbaɗe walla ɓe on ɓe aani. Adnan Ali.